bandiraɓe yiɓiyankoɓe Pinal TV on calminama on jettama on beltanama en calmini dendagal yiɓiyankoɓe kala wonɓe ɗo e nder leydi Mali ha e caggal Mali e nder Afrique ha e caggal Afrique kala en calmini dendagal bandiraɓe kala en garti waɗande moɗon yewtere meɗen wiyetede yewtere gurdam fulɓe waɗore yontere kala e oɗo saaha ɗum noon ñalawma hande o ay waɗande mon yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Baril Samba eɗen noddi noon kadi goto e gendiyankoɓe fulɓe taw kadi ko jangguinowo ko fate ɗemgal arabe kanko wiyete Mamadou Sow walla mbiyen ceerno Mamadou Sow ɗum noon ma en gaare makko kanko hoore makko haala inde makko yettode makko taw jeeya e caggal ɗum garen en namne bisimilla ma ceerno tabaraka alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. أنا مسد من أهاليني من بيتي محمد أحمد سو. كم جانجينو كم ألمامي جودي ميكو داوود بوغو لو باماكو دو كونو نون أصلي أمين كو جاكا مود yahde tuuri gomme min koɗi eywa ko ni ɗum woori bisimilla ma ceerno Mamadou Sow ɗo e Pinal TV weltanama no feewi e nder ɗum emin jiiɗi paminamen seeɗa mbiɗa ko ɗo e Daouda Bougou gonɗa kadi ko Bamako gonɗa beele a ari Bamako ko ɓooyi seeɗa mbawɗa haalande min hen seeɗa inchallahu taala alhamdulillah mi ari ɗo ko ɓooyi seeɗa saabu jangde amin sakkatinde ko kaayi to ceerno Oumar Guijulon yo Allah hinno ɗum ko toon woni jangde amen to min cakkitoyi jangude min gari ɗo noon eywa Allah waɗi mawnam en ɗo ko almami wonno o haɓɓe am ɗo eywa tawi komi suka less mum eywa yomi jooɗo ɗo mi jangguina mi lomto ɗum eywa o waɗi kam lomto makko eywa guila 79 a yaade 80 83 ewa mawnam o sanki ewa guila nden komi almami komi jangguinowo ha ɗo ɗo gonɗen ewa ko ni jooɗorimi Bamako ɗo ene wayno mbiɗa famɗi tan eywa somi yiiɗimi hande woni go'o ardemi télé walla ardemi radio mi haala ewa ene wayno ko hande somi yiiɗimi hande woni go'o min hooram kam mi immomi ara télé ewa hande woni go'o ko noon tigui ceerno Mamadou ko weltade a moɗon batte pulago o noon tigui noon tigui a jarama ceerno Mamadou mi yettima no feewi kadi yimɓe paami guila 79 aɗa ɗo e Bamako beele ko gonɗa ɗo e Bamako ko galle mane ko fulɓe walla ala ko rewɓe bamarankoɓe ƴettuɗa saabu guila duuɓi poɗɗi ni no wawi tawa e waylema seeɗa kono ɓe jiiya kadi ka pullo eyyo kay eywa ko noon nde wonno haala garatmi ka haalde ene holla ko kalɗa ko eyyo eywa hono mana suddiɓam ko fulɓe kono haɗata a koddigal eywa a joɗdigal ɓe jiiɗi kam rokki hono won dokkuɗon ɓiyum debbo eywa ko ɓaleɓe he eywa ko ɓe mbeɗa jogui ɓen hoddiɓe ɓe jogui hen ewa joom suudu e toɗa Allah min dañ di sukaɓe dow ko ni gorumi ɗo hede joni galle ma fof eɓe kaala pular walla banggue pular banggue bamarankore saabu
pulaar en haale bambarankore en haale bambarankore en haale eyyi kono noon mbeɗa tinni kam sukaɓamɓe ko heewi hen mbeɗaɓe nawtata meɗen nden maɓe ɗiggin pulaar o beele jibinaɗo ga fof nawɗum beele ɗiggina pulaar o bambarankore nde kam ɓe mbawande force waji bo ɓe kaalande saabu ko hen ɓe goni ewa kono alhamdoulillahi sukaɓam mawɓe fof no mbawi pulaar fof no mbawi toɓe mawni to toɓe mawni gila rew ɗum ha waɗa ɗum fof ɓe kaala pulaar jarama ceerno Mamadou Sow joni en garat nadde yewtere meɗen nde hadde men nadde yewtere nde noon en calminat fedde wiyetede fedde suttoro jangde saabu kamɓe goni walloɓe men e ndeɗo yewtere en calminiɓe kadi en calmini docteur Baye Djibril Diallo kanko nomo jeeya e walloɓe men e ɗeɗo jewte ɗe mbaɗeten ɗum en calmini dendagal yeeɓiyankoɓeɓe kala ha tengui noon fedde suttoro jangde tawa ko fedde daranide jangde ɗemɗe guendi kañum e fina tawa leñol ngol so ɗum yawti ceerno Mamadou Sow mbeɗa andi won fedde wotere woni ɗo fedde nde ko rendinde presque liƴƴi gonɗe e diwan Nioro fulɓe mum seɓɓe mum sapalɓe mum e bambarankoɓe muɗum e dendagal tan liƴƴi gonɗi toon donc mbeɗa miiji ko an woni hoorejo fedde nde beele wonko mbawɗa haalande men seeɗa e affaire fedde nde no to nde yarate oɗo saha joni bisimilla ewa alhamdulillah rabbil alamin ewa hande gonɗen ɗo ko altine ina hawri ha lewru meɗen umtarandu sappo go muɗum somi fayitani noon tigui ewa a hijira nelaɗo ujunere temen nayyi a capannayyi e nayyi pergol nelaɗo eyyo ewa jibinede Issa lewru mum joyo ɓuuru hande woni go muɗum mataw gonga somi yejjitani noon tigui ujunnaji ɗiɗi a nogasa tati eyyo kay eywa no kalirɗa ni hede eywa ina wayno fedde nde eywa muyade mayre titode mayre hakode fande ti ko arabe wiyata gal islahu zatil bayni moƴƴinde hakkude koddigala en ɗam noon tigui wo muharabatul fasad a haɓade bonalla eywa ɗum ɗon noon so yi min cosi ndeɗo fedde ko fawde ɗum ha konngol Allah towɗo o noon tigui o wi fattaqullaha wa aslihu zata baynikum wa adiu llaha wa rasulahu in kuntum muminina Allah wi eywa kuule Allah kuule Allah joni noon haala ka Allah idrima ko kulol Allah eyyo bo kulol Allah a limanagal ko ɗum wawata wadde ko arata kay arata haalde ko Allah arata haalande men koye mbaɗ ko beele kulol Allah wooda a joomum limanagal wooda joomum so wawa wadde ko Allah arata haalande men ko ɗo noon tigui e ko Allah wi en mbaɗ moƴƴinen hakkude meɗen noon tigui hakkude meɗen hakkude enɗam meɗen hakkude koddigal meɗen eywa ɗoftoɗe Allah annulaɗo mum noon tawi ko on mumini en eywa sabu ɗum ɗo a yantude hen kadi Allah kadi haali wa qala Musa li akhi Haruna ukhlifni fi qawmi wa aslih wala tattabi sabila al mufsidina Musa annabi Musa alayhi salam eyyo o wi musidɗo makko Haruna ayi o wi li akhi musidɗo ay musiddagal eyyo ko hunde mawde hunde teddude e wadde arata haalde inde Haruna o idori ko musidɗagal ko noon tigui musidɗo makko Haruna o wiyani mawni ko Haruna de gonga ko mawni ko eyyo kono ko musidɗagal o haali musidal ngal o haali taw musiddagal ko hunde mawde nde eɗen kaani wattude hakkillaji meɗen hen noon tigui ewa eko wiimo tawi emo ara haaldoyde Allah kay Moussa o wi ano manam hono Haruna lomtomi a yimɓam ayi ɗone kadi o wi ko qawmi yimɓam eyyo neɗɗo ne haani tinnade yimɓe mum o wi sowona ɗum Haruna kanko Moussa fof heɓe jiddi yimɓe ɓe noon fof koɓe leñol gotokoɗe heɓe jiddi umma baba kono o wi ɗo ko yimɓam lomtomi e yimɓam wona yimɓe men de ko yimɓam ɗum ɗo ko korsa hollata neɗɗo ne haani horsinde yimɓe mum haani horsinde bandum en ko ɗum tagi Moussa wiide yimɓe am wallahi moƴƴuɓe en hen bonɓe ɗen fof enen kono hatta ko yimɓe ma eyyo wallahi ko yimɓam joni noon eko wi o wat aslih moƴƴin koy eyyo
ewa woto jokku woto rew laawol bonnooɓe ayi gila nden bonal ene woodi iyo gila jamanu Moussa gila zamanu Moussa walla so yiɗi mbiya hay ko adi ɗum bonnoɓe ɗo ewa nelaɓe ɓe milira tan ko haɓe moƴƴina wona yo haɓe kaɗa bonalla haɓe kaɗa bonande ɗo ewa seereɓe ɓeene ko ronɓe nelaɓe ɓeene gari kaani ko ha joni ko moƴƴinde wona bonnude eyyi nani de bo saabu fawade ɗum ɗo foof min ji ndeɗo fedde ede hani fewne wallahi eywa wonen kaali ɗon caggal ɗum mbiɗen innamal muminuna ihwatun fa aslihu bayna ahwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun mumini en fof a banggal haqiqa ko jiidi yumma baba eyyi so wiyama ihwa yurmede ari ballodiral ari jurmodiral ari noon tigi ɗum firti ihwa ɗum fuɗɗi musiɗɗagu musiɗɗagu ko pecce tati mo jiiɗɗa baaba walla mo jiiɗɗa yumma walla mo jiiɗɗa yumma baaba ɗum woni musiɗɗagu yumma ɗum tan jiɗɗon kosam ari jurum ari wallahi so baaba tan jiɗɗon duwol ari ballodiral ari jingol ari doole kadi ngari ngari so heɗum ɗiɗum fo rendi ɗum wona ɓuura welde wona wonni wallahi ewa wi ko juutɓe fof ko ni mbaɗi ko kamɓe jiidi yumma e baaba ɗum waɗi enen to Nioro ewa réseau Nioro o ɓeɗo ɓe kaalɗen fulɓe a seɓɓe a safalɓe a wambarankoɓe kala ko woni toon ken musidɓe wallahi enen jiidi yumma baaba wallahi gonga saabu ko Allah wi haali ɗum in laaɓi eko wona ewa fawade ɗum Allah kadi haali nokku goɗɗo fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa ama absarahum o yelli onon kam ewo on ndumtoto bonnon lesdi ndine gaddon bonallane beele on ndumtoto gaddon bonalla gaddon bonande leydi gaddoɗo bonalla fof ko dungteɗo Allah de gonga anani de ewa lesdi o wi lesdi he ewa taƴon enɗemeji moɗon on taƴat enɗe moje monne wallahi ewa taƴgol enɗam a addude ewa mana bonalla lesdi eko jibinta eko addanta ma to Allah la'anahumullah kuddi Allah allahu akbar eyyi tagdi enɗam a bonnude a bonalla hay hunde jibinanta neɗɗo rontanta neɗɗo hay hunde so wona kuddi Allah so haalama arab a laana ko woɗɗitade yurmede Allah ɗen mooli Allah aduna lahara a woɗɗotima Allah yurmede eɗen moole Allah eywa tagdi en ɗam ko ɗum addanta bonalla lesdi ko ɗum addanta waɗoɓe ɗum ɓe allahu akbar ewa kamɓe sa yiyaɓe ɗum mbaɗa Allah koko faaɗe niɓe ɓe nanata goonga soɓe kaalanama goonga ɓe jaɓata Allah koko wumni guite mumen ɓe jeeyata goonga wona wonde ɓe gumi ɓe jana ɓe jeeyata lawol de ala kono guite ɓerɗe ɗe goni gumɗe fa innaha la tamal absaru walakin tamal qulubu llati fi sudur ɗum woni bonnowo leydi walla ɓerɗe mum ko gumɗo ko kuɗaɗo bonnowo goɗɗitiɗo yurmede Allah allahu akbar ɗum noon fati pour que woto en jano e ɗum pour que yen ndiyana ɗum ndeɗo fedde nde sosa o nani de ewa aduna o no mbo wayni mo humpani hay goto humpaka haali a deƴƴi en anda no ɗum woodi wallahi bogo sababu ɗum ɗo taki min wiide islahu yatil baynu saabu ɗum ɗo a hutorade ɗeɗo ayeje Qur'an wona hadise de ko Allah hoore haali hutorade ɗeɗo ɗum noon ƴeewen hono moƴƴinirten hakkude meɗen enen en ɗammen hoddiɓe meɗen ko Allah wi yen mbaɗ hono no wirni yen juul no wirni yen koor no wirni yen kajju no wirni yen hono ha joni mana jakku ewano ko noon haaliri ɗum ɗo du haani ko gollede no ɗuma to gollirte ni kadi ko jiɗmi famɗon joni way kono ko ɗum farilla eyyo par ce que sa woppi tan ko kudde kala ko kudde Allah wone mum ko
ko farilla do ko farilla an andu tan ko farilla sabu aɗani tan ewa a yiddata Allah anani de ewa ko ɗum woni ko min mbi ko wonde yen ƴeew moƴƴinen hakkude meɗen ewa ko min mbi ko wonde yen ƴeew kaɓoɗen bonalla ɗum duwa hande Allah haali ɗum Allah haali haala bonalla Allah wi min annasi man yujibuka qawluhu fi lhayati dunia wa yushhidu llah ala ma fi qalbihi wa waladu lhisam wa idha tawalla sa'a fi lardi liyufsida fiha wa yuhlika alharsa wannasla wallahu la yuhibbu lfasad suratu baqara Allah wi ina yimɓe wona yimɓe fof de ko min annasi ina yimɓe wona yimɓe fof de ko ina yimɓe hoɓe goni ɓen an nelaɗo konngol ma ina ɓe haawa eɓe kaala koɓe kaalata ko hundeɗe maɓɓe wona ɗum woni ɓerɗe wona ɗum woni ɓerɗe yo Allah donnu men bone ɓen koɓe kaalata ko hundeɗe he an nelaɗo komi anda ko woni nder ɓernde ko min Allah andi ko woni nder ɓernde ko min haalantama min Allah kaldowo ma o ewa andu ko min andi ko woni nder ɓernde makko mi ara mi haalanma ko woni nder ɓernde makko nde woni emo rutto du emo haala emo sehna Allah woni ɓernde makko ko yidde Allah nulaɗo mum emo ɗum sehna Allah o wi kono tawi kay ɓuuri fof wonde mana gaño Allahu akbar kay fof ɓuuri won gaño Allah hoore wo waladul hisam ewa harene so woppata haare makko ni eyi par ce que yimɓe joni ne mbawi luuru walla ne mbawi wopodir kono goppa kawra kono aladul hisam baɗumi o hawretake baɗo o yiɗa kawral o addata kawral o haalata haala kawral o woni aladul hisam anane fahmi eyi oɗo so iwi serma an nelaɗo o holli emo yiɗi Allah emo yiɗi nelaɗo muɗum ewa so iwi serma eko golloyta o wi so yeehi o yahata ko bonalla lesdi he ko bone leydi bone tan yahata dow o yahata e dow mum Allah haali sifa bone mbo waɗata hombo bone o waɗata so yeehi o halkata guese o suma guese o halka guese o halka remru ɗum o waɗata remrudu julɓe jeeyi o bonna ɗum hakke no o wayi ayde julɓe hakke gandu makko ayde sahabaɓe ande julɓe gese julɓe ɗe o yahade bonnaɗe Allahu akbar eko ɓesdata hen o yaha dabaji julɓe ɗi kadi o halkaɗi o ɓaraɗi hakkude bonnude remru tan ha bonnude dabaji ɗum tan woni golle makko taw noon omo setto omo senni Allah emo yiɗi Allah emo yiɗi ɗum kono omo bonna kadi ko bonalla o woni mum ko Allah haali ɗum ni kay wona goɗɗo haali ɗum wona hay nelaɗo haali ko ɗon haali gati ko waɗata ko haalata koɗo nelaɗo Allah ene tawa ɗon ko golloyde ko ɗum waɗi ko yeeso Allah ko gollata ko caggal nelaɗo komo sotto nelaɗo ko wawa suuɗal o wawa suuɗal wona fahmi eyi ɗum ɗo ko bonalla mawɗo bo ɗum taki Allah wi wallahu la yuhibbul fasada Allah yiɗa bonalla fof no sifori Allah yiɗa ɗum so wiyama Allah yiɗa firti ko ene Allah ne jukka jomum Allah ne lepta jomum golle ɗe sa woppaniɗe ko lepte gona Allah waɗatma Allah leptede hay so yimɓe donkima leptude Allah kam ma lepte ewa ɗum ɗo oɗo aya Qur'an mo jippi ko nelaɗo bo ɗum ɗo hono seeren mbi al ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab teskitteko ewa lafzu o emo doga kala neɗɗo baɗɗo ni ha aduna immo ha aduna gasa firto konngol ngol waylata ko kala baɗo ni kala goɗo sifa aya o nanguima kala gonɗo lesdi ina bonna ana halka ina ni waɗa andu an embo aya jippe sababu mum fo onon fof ko gotum on fof kiiti makko gotum eyi honoon ayeji hudud ɗe mbayni ko waɗa ɗo hanki hudud ewa so tawi ha joni a waɗi wona mum tan ko wonum waɗete dow nde ko wona eywa ɗon Allah ene haalatno kadi nder Qur'an o wi wala tabghil fasada fil ardi inna allaha la yuhibbul mufsidina woto dartu bonalla leydi ay Allah wi ɗo ko leydi joni e nder Qur'an kala ɗo Allah haali leydi ɓuuri hew ko haalde hen asman
leydi asman leydi asman eyi kono ɗo o itti hen asman o wi tan woto bonnu leydi sabu bonal o ko leydi hembo waɗata mo torle yimɓe iyo a wawa bonnoyde asman ko noon a wawa ɗum kadi ne ko bonal alata asman bonal o ko ɗo woni ko ɗo ko eɗen mbaɗata bonal o yimɓeɓe mbaɗata bonal o ɗo desdi ɗo ewa Allah yiiɗa bonnoɓe ka inum man kana bawɗo won jomum pop Allah yiiɗa ɗum hayso woni jiɗɗa fof gonɗa aɗa juula aɗa hoora aɗa waɗa fof gona tawde taga bonnowo ewa ka bon ni mbiyeteɗa ewa min mbi ko fedde nde neɗɗo pop bawɗo jaggede e bonalla yo wiye tan ko bonnowo woto wiye ko pullo woto wiye ko ceɗɗo woto wiye ko bamaranke woto wiye ko capato ko bonnowo tan Allah wi ko bonnoɓe haalani leñol noon haalani inde leñol haalani goɗɗo sa bonnowo tan ka bonnowo wo halas ɗum min kawre mum ne kay minen kay ko fedde nde haani haɓɓade tan ko bon Allah ko Allah haɗi ko Allah sali ko yimɓe calo ɗum eyi ɗum noon wawata wonde so wona yimɓe nanggodira gona gootum par ce que ko ɗum Allah yawiri yimɓe yo gon gootum nanggodira keɓa sembe eywa tawi aɗa jogui lamdal eyyi joni ha joni koto fedde ɗo tan gonɗen eyyi ɗon gonɗen eyyi tawa ha joni beele fedde nde wonko fuɗɗi wadde e oɗo saaha walla ha joni koye batuji tan nde woni taw eyyi fedde nde nde siwa wadde golle mawɗe taw eywa ko batuji taw nde woni ha so ɗo ete gasi bamma ko ɗo gasi doora iwede ɗo yahe to région to yahe to Nioro ɓen du kaltene ewa ɓe kalanama ni ewa kala kalanaɗo kam wi ko marhaban wi ko moƴƴi ɗum tan fatno kala no eɗen nanggodira eɗen gonira gootum enɗam men weela moƴƴo koddigal men weela moƴƴo eywa ha joni ko ɗum woni ko yimɓe gone muɗum eyi anani de eywa so Allah jaaɓi eywa ko ɗum yimɓe gone muɗum joni noon wonno ɗum ɓooyani ko ɗum eywa ko ɗum fedde hesre eywa beela mawɓe kalde beele mawɓe dokke teddugal muɗum beele yimɓe fof pahmodira ha gona dande wotere nde wawa saktede eyyi anani de nde wawa saktede eywa ko ɗum ɗon waɗi kamɓe fedde nde ha joni ko mbiɗen ko ewa ɗum ɗo ɗum kalɗen fof ko Allah haali ɗum wona ewa hadisa wona miijo tan haala mum eywa wona haala goɗɗo hayso tawi woodi wonde ina wawi hayso tawi ko torompene torompe ɗe ene wawi wonde to firo a banggal an keeɗiɗo ene wawi wonde taw min torompile firo kono noon kam min kam mbaɗmi komi torompilani kono kam men andi enen fof ko Allah kam haali ɗum kam yeddotako ɗum kam yeddotako ko haala Allah kam joni noon sa yawri kam banggal firo ɗum kam mi yeddata ɗum ene wawi wonde nanide ko noon ene wawi wonde saabu ewa ko waɗa noon anani de bo joni sen gartiɗo haala nelaɗo kadi ɗo kalɗo Allah fof haala nelaɗo wajib par ce que ha joni en mbiɗo waɗi o lawa waɗi o rasula ɗoftoɗe Allah ɗoftoɗe nelaɗo ko kanko nelaɗo firtanta men haalaji ɗi ko Allah haali ko a nani de o wi afsus salama a nder hadisa makko goɗɗo cuɓtum tan ko konngol gotol ɗo jiɗmi dallilorde ɗo ewa o wi ko cakte kisal salam ko kisal eyyi cakte kisal bo joni kisal ngal no ngal sifori foof joni sa wi neɗɗo assalamu aleykum a addi e kisal ɗum firti ɗum ko salamu aleykum bo l'islam jaggi o firti ɗum ko sa hawre neɗɗo o andama anda ɗum pour que hakkille makko deeƴa o anda de jogorani yande mum o anda de a jogorani waddemo bone ɓen assalamu aleykum mbeɗa darde Allah kisala dowma ɗum woni jomum faama a baɗa torla kay iwanta no to an kawraɗo ɗo ɗum noon Allah wi ko aɗa andi joni nelaɗo wi ko aɗa andi jomum yo anda jomum yo saɗa hawra neɗɗo tan gila ɗo kawrton ɗo tan walla ɗo birtoɗa ɗum tan wi ɗum assalamu aleykum eyyi ɗum kay hakkille makko deeƴ anda kay oɗo kay a baɗa a yanata oɗo kay a baɗa yanata maɗa
ceerno hannde rokki men ɗo gandal kesal pol gal en gowa nande enen eɗen nana tan salminandu assalamu aleykum ko salminandu julɓe ko ɗon kalnenen kono ni joni oɗo explication mbo hono ni ko pirtanɗa meɗen ɗo joni rokki amen faam kadi rokki amen kadi minen andude tigui so neɗɗo yom salamu aleykum ko firtata bisimilla ɗum firtat ɗum ewa anni pour que kankone o hoolo anni ɗi a jogorani yande mum anni mbiya ɗum wa aleykum salam wa aleykum salam anni du kisal yo wona dow ma iwde to am yo wona dow ma min dum yettintama hunde yettintama torro ewa ko ɗum woni l'islam ɗum toki l'islam yiɗi ko kisal l'islam ardi ko yo yimɓe ndeeƴ yo yimɓe kis eyyi a bonalla kala no sifori ɗum woni salminanu ɗum noon mo ganduɗa mbo anda foof saabu waɗa tan mbo ganduɗa tan calminta won kayno anda watta ɗum ko boni noon eyyo komo anda fof ka ɗaɓɓurde yawɗaɓurde salminde surtout nduɗo salminade surtout nduɗo salminade ɗum woni allah nelaɗo wi ko caktenu caktendu cakte kala no ewa kisal no ene arda a leydi arda wuuro arda galle mbaɗe feere ɗum sakto kala no bonalla ene arda ture ɗum gati so wiyama kisal tan tana mum ko bonande wallahi tana mum mine woɗi wallahi gonga ne ko wona gonga ewa ko ɗum waɗi ewa min eɗen jiiɗi yen caktu kisal a raison men he a mali foof a aduna o foof ɗum nelaɗo nelira nelaɗo nelira ko kisal rokka o nduɗo salminandu yondu ewa mana circule yondu yaha nder aduna he belma yimɓe ewa ndeeƴ beele yimɓe ne keeɓa jaam ɓeene keeɓa jaam eyyi anani de ɗum woni ɗon ewa nelaɗo sallallah alih sallam haali o wi ha kabaru koddigal jibrilu serani ɗum wasi yo koddijo koddijo ne jogui koddijo muɗum hakkeji tati eyyi hakkeji tati bisimilla hakkeji tati ɗin ɗon ewa ɗin ɗon hakkeji an ko gonɗa julɗo ha kiɓɓuɗa foof so haqqe goto boni a wahlima bisimilla so haqqe goto bonirima a wahlima heeɓi haaju a heeɓi haaju a ɓilima ewa haqqeji tati koddijo goto haqqeji tati ɗi fof ɗi kiɓɓi hakkude moɗon ewa koddijo ma o ko julɗo ko banda ko koddijo eyyi taw ɗeɗo gueɗe tati fof gueɗe tati ɗe fof nani ɗon bandiragal nani l'islam nani koddigu nani a hakkilan bandiragal ngal woto bonnugal woto bonnude ngal a hakkilan l'islam o hakkude woto bonnugal a haqqilat koddigu woto bonnu haqqeji koddigu ɗum ɗo fof koko haala nder defte eko woni haqqe koddijo eko woni haqqe l'islam eko woni haqqe bandiragal ɗum fof haalama wona faami eywa ɗum woni goɗɗo o ko haqqeji ɗiɗi goni hakkude moɗon ko julɗo kono hoddiɓe eyyi eyyi ɗum ko ɗin hakkeji ɗiɗi ɗin hakkeji ɗiɗi goni ɗon joni on gona bandiraɓe kono kon hoddiɓe ko ewa ko julɗone ko julɗo sa yiɗi mbiya raison ñoro fof ko ɗum ɗo ɗiɗo haqqeji tati fof ɗiɗo fof eɗi kimmi toon eyyi bo haqqe keddiɗo o jomum wona julɗo wona banda ko keefeero jaati kono ko on hoddiɓe eyyo hay ɗum ne hakkena hen ha ɓurti nde bonnuɗa haqqe mum fof a taccata siraɗo tawa kadi jomum ko keefeero o wona banda kono ko hoddiɓe kala ɗe bonnuɗa haqqe koddigal hakkude moɗon janggo e taccata siraɗo so wona dokka ɗum hakke muɗum allahu akbar ewa onon ene hoɗo paaɗen te enen hakkeji ɗi tati foof eɗi kiɓɓe men ko en bandiraɓe ko en hoddiɓe ko en enen ɗeɗo ɗum ɗo kam diwan ñoro fof ɗum ko ɗum donc eɗen gandi caɗele nani toon de golle ma sippere nani toon de ewa ɗum ɗo yimɓe goto fof ko darde muɗum goto fof ko darde muɗum gonga eywa gati goto ɓe mbi ewa hono hay horde ɓomde ene jogui place eyyo woto weddorode batte kode ɓomde aɗa wawi jintorade nde aɗa wawi wadde hen laalo aɗa wawi wadde goɗɗum woto weddode eyyo hay so jogui kode moƴƴa ha yeeso ɓomde en ɗon jogode ma mende ñalalma ma dañ kode nafi noon tigui eywa ɗum waɗi tinnoɗen jaggudiɗen gonen gotum eyyo anane fahmi eywa ko ɗum ɗo a raɓɓaɗinade haala habaru ewa mana hono fedde nde jiɗɗen nde gollude
mahaɗen nde ko dow haala Allah haala nulaɗo muɗum sabu ko en julɓe enen fof ewa wajibi ene wajibi kuutoren du ko haala ko Allah haali eyyo kay eyyi kala ko eɗen kuutoro yen kuutoro ɗum ɗo du ɗum ɗo du hani ardinede sabu joni ewa ono qawaidul islam khamsa o ono dosɗe l'islam joyiɗe ene wawi so tawi a heɓani jakka gurdam ma foof amma Allah lamdota ko mo hadma jakka sabu heɓani kono a wawi ɗiga hoddanoko ala ɗum kam wano a wawide kay an kay hoddano ala an goto wonno ladde e woɓɓe konduɗaɓe hono mbadduɗa mumen ɗon ko namdal tingal oɗo woɗo ɗon hono way a wawa ɗum kay ha ɗum kam salade a wawide kay ala bandiraɓe ala aɗa wawi wiide de Allah mi alano jakka mi alano jakka Allah lamdota komi ni walla mi ala bawɗe mi hajjoyani Allah lamdota komi ni walla ñawe natti waw horde Allah lamdota komi ni walla aɗa juulanno aɗa darano a runkiti darade aɗa juulɗo onde ɗum fof ene wona kono ko kalɗen ko ɗo a hisata ɗum a bada koddigal a enɗam a hisata ɗum ɗum sa moƴƴinani ɗum tan ka lamdeteɗo haqqe jahgoni alqiyama jahgoni haqqe yoɓirtake kalis ala kalis ala toon jeenari ala toon ala toon affaire ala toon woni toon tan ko gonga kala mbo haqqe mum woni dow maɗa ka joɓorowo ɗum moƴƴi maɗa haɗi laaɓa walla kam ha ñamande nde iwa hen ñamande nde iwirta ko moƴƴi maɗa tawa aɗa jogino julde jaɓade tigui tigui wona julde nde jaɓaka de julde jaɓa gay nde yahata noon kono jaɓanode tigui a hajjuma jaɓanoɗo tigui tigui a kala dewal ma Allah ngal bannuɗa jaɓagal tigui tigui ko ngal baraji mum ƴewate ewa haqqe oɗo mbo bonnuɗa ewa pesde jomum taƴe baraji ma ɗi rokke ɗum hayso ko keefeero Allah so Allah waɗi ewa mana haqqeji ɗi gasi aɗa heddori seeɗa ewa ɗum ƴeewe so tawi ɗum ene wawi nahnudema aljanna ne ko wawa ewa so tawi ɗi gasi kay ɗen mooli Allah ɗum kay ko hay hunde ewa so Allah waɗi ewa mana haqqeji ɗi gasi ewa hono mana baraji ma gasi haqqeji du ewa ene kedde maɗa ewa junubaji ɓen bakkatuji ɓen ɗi mbannoɗi garatete pawe dow ma keefeero mo bonnuɗa haqqe mum o koddigal mum keefeeru mum o artata fawte dow maɗa ana mum fof jahɗon Allah ono ndenoɗen ɗum ɗo sa nden eɗen janggo Qur'an jahma ñala eɗen ɓe julɓe ke ɓiɓɓe julɓe ndenoɗen ɗe gueɗe belma en pandin wallahi moƴƴereji mbatten ɗi wallahi moƴƴereji mbatten ɗi gila haala moƴƴe ha golle moƴƴe ha gueɗe moƴƴe mbaɗen feere pandimen ɗe woto Iblis won sababu bonnano men ɗe heɗe foof fotani mi anda sa faami haalata faami kay no feewi wona faami tigui ewa ko ni ɗum way mbiɗa sikkina heeɗi ɗe ƴiye yeɓiyankoɓe fof ne kay paami ewa ko ni ɗum way ewa yimɓe yo tinno pahma yo yimɓe tinno ndeno enen alhamdulillahi rabbil alamin enen fulɓe walla enen haal pulaar en ewa diina ko pinal tawa meɗen eyyo gonga eko firti pinal tawa ko tawruɗa bamma tawruɗa tana tawruɗa jaata kala ko tawruɗa jaata gila bamma ha jaata ɗum wiyete pinal tawa ka pinɗo tawɗa ɗum ɗum noon so ɗum moƴƴum so ɗum bonɗum e ɗum wiyete pinal tawa bon sa wakleti ɗum to arab e ɗum wiyete al aada jam aada o ko arab donc enen noon eɗen jagguiti eɗen mbiya aadi men al aada to ko arab sabu minen ewa min mbadde hono libinajo arab formation ewa lamdi kam eko gonmi leƴƴi Mali he de kan mbimi komi pullo o wi ewa pular fulfulde pular sa waɗi kele me hono konnguɗi muɗum temedere capanɗe joyyi ɗi fof ko arab o haali gonga arab hoore haalanimi ɗum eyyo libinajo o haali gonga jonitade ɓoyen ene ɓooyi ɗo seeɗa o wi ewa mana pular ene heewi arab eyyo joni beela wonko mbaɗamen hen limtande seeɗa ko woni pular meɗen ko woni hen arab hayso ene samori kay eyyo de bo joni noon hay oɗo tan joni mbiɗe ko al aada ko arab eyyi ko arab mbiyata aadi ko mbiyete ko talata eyyi ko arab
ko arab talata ko arab bismillah ko arab anani bismillah ko arab anani de ene heewi salminde ko arab anani de ene heewi hen ha wona seeɗa noon tigi ewa anane fahmi ewa ko ɗum ɗo woni alhaali banngal fedde nde ewa so tawi eɗen jogii pour que wona hayrul kalam ma qalla wa dalla ko ɓuri moƴƴude haala koko raɓɓiɗi fahmani daɓɓa pahmanika ɓuri juutka junnatika noon tigi gonga tigi ay joni ha joni en gartata fedde beele fedde nde nde heeɓi kayitaji jamirore wonde golle ko yiɗi gollude ko eyyi bo ala kulli haalin mi yiiɗa woɗɗinade fedde he eyyo sabu yimɓe mum hooreɓe mum ina toon wonɓe golle ɓe cuwa gaynude so woppani hen haalde ina wayi komi arditoɓe wara ɗum ewa eɗen jogui hooreɓe guila seɓɓe muɗum ha fulɓe mum ha kala mum ɓen dogata ɗen gueɗe ɓen kalfina ko ɓen kalfina ɗen gueɗe anane fahmi joni noon somi wi yon woɗɗino hen ɓen ɓuuri jogade ewa mana hibra golle ɗe fate fedde anani fate fedde he e jarama la siyama uso sabbara on ne jeeya ko hen anduɓe kabaru ɗo yimɓe jarate abo yimɓe gone muɗum emo jeeya hen sanne anane fahmi ewa wonandama on ceɗɗo goɗɗen toon hono daga kane on kingi daga kane ewa on ɗon président mum on du ene hen ewa mana ministre Silla ɓen du ene hen anani de ɓeɗo fof jogui kabaru muɗum a banggal fate kayitaji ono Ibrahima ono mbiyata ko yeroyel yara Ibrahima yara ɓeɗo fof ko hooreɓe hen anani fahmi ƴettude hooreɓe heddiɓe ewa mana kam fanditare nde tan min kam ɓurmi fodde waw haal fanditare ko yimɓe jahata dow mum ko immini yimɓe ewa nde ɗo hunde ewa ina wayno ko ɗon ɓurmi ɗon ɓurɗa yarude wawde haalde tigui a jarama no feewi ceerno Mamadou joni ha joni en gartat sabu oɗon gandi onon kon yimɓe mawɓe kon ɓooyɓe on jii gurnameje fulɓe guila fuɗɗode ha hande to jaraten ɗo beele won mbawɗa haalanmen seeɗa e gurdam fulɓe hanki no mbano no wano beele no gurdam fulɓe hanki ɓurno welde walla ala koɗam hande ɗam e hono jiiruɗa yontaji ɗi oɗo sadio ewa tabarakallah ewa alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ɗum nde ko toɓɓere himmude wallahi ewa gati ɓe mbi ko mbo anda hanki mum ewa hande tiiɗata ɗum wawa moƴƴinde hande mum ewa eɗen poti andude hanki meɗen ɗum wiyete ko tarih neɗɗo fof ɓurɗom andude tarih hayto banggal l'islam ene maddaɗa tarihu hunde fonde andede ewa sa ƴeewi Qur'an ko tarih ene heewi hen ande kaali joni haala Moussa wallahi ko tarih no wallahi annabaɓe ko haalama fof ko tarih haji sabu ko andindema tarih nafirta ko so haalama ko moƴƴuno ko jiiɗa hen ko hutorɗa ɗum bonalla baɗnoɗo on saaha ndenoɗa goɗɗoɗa ɗum wallahi ɗum ɗon woni tarih noon tigui ewa joni sen ƴeewi bom hono banggal tan mana fulɓe ewa hono gardi bo enen hande ɗeɗo jettoɗe nayyi ɗe jogui ɗen ɗe mbiyete ko ɗe goni hoore mana hono jettoɗe fulɓe ɗum woni so ewa ana Diallo a Ba a Bari andi ɗeɗo kam ko jettoɗe neɗɗo yettaɗe foof ina anda ko pullo ewa sa yettama an noon ɗum kam beela assez ma yiile hono gonirɗa walla taltalɓe hono gonirɗa pullo Amadou Hadine heɗomade walla ala ɗum ewa jaga en hono gonirɗa pullo jaga no haalanede bonande tarih jaga eyode no haalanande tarih jaga eɓe bone sosoɓe sanne eyyo eywa anani de eywa yimɓe hono mana la siyama onon janggo fulfulde ewa oɗon jangga hen tarih fulɓe ko heewi haala kewko enen haale tarih noon ina wawi yeddodirde wallahi ha no feewi kono noon ko moƴƴi hen tan ko nanɗa hen fof ndena
so ɓooyi ndentina eyyo ewa ma wonane ganda goto tan nan hunde sabu nde hawrananima tan mbaɗande beddoɗani mbiya beddoɗani woto wona noon gande ala yewirta gonga a nani de eywa min ko gonmi ko ɗo mi meeɗi windude lettere misra al arabi eyyo won mbiya ɗahira won égypte eyyo ewa janguirde mawɗin toon e mbiyade azharu sharif azhar mi meeɗi windude kam eywa mana hono fulɓe ɗeɗo jettoje ɗe kalan mami ano gardi a wonɓe heɗe eyi ɓe mbi ono baban ɓeɗo jettoɗe ɗe kalɗen ɗen ɗo ewa bah mabɓe ɓe kaali worɓe tato mbi ko goto hen Uqbata bun Amir Uqbata bun Yasir Uqbata bun Nafi mbi ko ɓeɗo tato ko goto hen woni baban fulɓe ɓeɗo jettoɗe o arno ga ko jihadi a nani de o resi ga debbo ceɗɗo ɓe kaali hay ɓataki he inde debbo o eyyi a nani de on o resno de resi on noon caggal ɗum de dañi sukaɓe ɓeɗo nayo o hooti kay babiraɗo o de o hooti ewa yeehi ha sukaɓe ɓe mawni sukaɓe ɓe eɓe kaala haala wona haala baba o wona haala yumma eyyi ɗum woni pular o eɓe kaala pular o ewa raɓɓa ɗi handema haala bode ɓe lamdi yumma o hoɗo baabi amin woni ewa ɓe mbi ɗum o wiɓe wonde o yeehi makka o hooti lesdi mumen ɓe mbi kamɓene eɓe ɗum jilloyo eyyi eɓe ɗum jilloyo ɓe immi noon a yahde nde ko nden ɓe keeɓi ɗeɗo jettoɗe kode wamrankore kode jettoje ɗemgal bambara eyyi ano ɓe mbiri de kalanmi koko bindol eyyi koɓe koɓe jaabi kam eyyo ewa ko ni ɓe keeɓiri jettoɗe hono soo o ko joom puccu nani de ewa hono jallo o ko joom jambere ewa ha joni hono mana bari o ko joom faandu ewa oyto hono bah o ko joom mbeewa ko beewo jogino eyyi a nani de ewa mana ɓe jeehi nde ɓe jottoyi toon makka to mbi ɓe gaari ko lamdade bam maɓɓe bon ɓeɓe tawi toon ɓe seereɓe mawɓe ɓe tawi toon ɓe ɓe jeehi ɓe jaltinoyi tarih haala nelaɗo ɓoyka nelaɗo sifinoma wonde ma dañi worɓe immiɓe hirnangue eɓe gara ɗo koɓe yiɓɓe am eɓe kam jiɗi min nelaɗo eyyi anani de ewa de o ƴeewi tawi ko ɓeeɗo o wi ewa joni min de hono neɗɗo moom fof jiɗɗo nelaɗo yo ar naata min kirsa ɗum eyyi ɓe mbino sukaɓeɓe tawi oɗon jiɗi nelaɗo neɗɗo moom mo jiɗɗo nelaɗo yo ar min kirsa ɗum ewa mawɗo wi joni onon jooɗɗe min mi hirsoye eyyi o naatoyi ɓe kirsi ɓe jaltini laɓɓi ki waɗi ƴiƴam tawi ko hunde wonde ɓe kanko ay ɓe joñi ɗum sengo en mbi ko hombo goɗɗo wi min kay tawde kaariya minne mi yahat heɓe fof ha ɓe gasi kono tawi hay goto hirsaka allahu akbar caggal ɗum ɓe gartiriɓe minde ko nelaɗo haalno ko ñiiɓi ɗum woni ko woodi ko wino ko wonde ma dañ arɓe to kaala ɗemgal ewa wonde ewa mana koɓe yiɓɓe nelaɗo ewa ɓeeɗo ko ɓeeɗo ko onon noon tigui ewa a taari koɓe jaabi kam ko ɗum ɗo ko noon tigui ewa ɗum ɗon ene settini yiɗgol fulɓe nelaɗo alata haaɗi ene settini saabu hammadi en mamadou en amadou en ɗeɗo yimɓe fof inde nelaɗo ina famɗi galle pullo julɗo mo garata tawa ɓiɓɓe nayo ɓiɓɓe tato inde nelaɗo ala ɗon a heɓata ɗum kam heɓata ɗum ewa ɗum woni ɓe fulɓe ko gaari ko bo enen hanki fulɓe meɗen ɗo hono ɗo meɗen ɗo eyyo wode hande arde eɓe jaggodirno eɓe jokkodirno gonga ke en amana hono eɗen jokkodirno ewa ko ɓurno wonde doole meɗen ko jangde a puccu a jahori en kewano remde no fewi eyyi a nani de ko ɗum ɗo wonno doole
ko gonɗen e muɗum eyyi wonde tataɓel mum ko fetel nayɓel mum ko fetel an hani de ewa puccu a fetel a jangde a jahoori ɗum ɗo wonno golle ɗum woni golle meɗen ewa mana hanki ko ɓooyi seeɗa eyyi ko noon kay a nani de ɗum waɗi eywa ono ɗum ɗo tukuniɗen sabu ko ɗum ɗo wonno ngaalu ɗum ɗo wonno ngaalu meɗen ɗum wonno ngaalu meɗen de tubakoɓe ngari eywa de nangui lesdi ndi eywa ɓe mbi ɓe tawe lesdi he ina alɗi ko fulɓe wawi gati ko ono mana tan gara nder ladde jeerede ladde mayde wona poste wona haydiga tawa neɗɗo jogui valeur million ko fulɓe tan tawra taw ko nder ladde taw nder ladde nde ɗum fulɓe tan tawra ɗum fulɓe tan tawra ɗum woni jahori ndi ndema wawa ɗum wadde par ce que sa remi duuɓi ɗiɗi gawri ma bona ñamaka ne ko wona sa fof ndi firandi bona anani de ewa moftude ɗum weeɓani ewa kono ko fulɓe tawra ngaalu fulɓe tawra ngaalu ewa eɓe nanggodiri ko woni dalil eɓe nanggodiri eɓe eggida eɓe kodda nandani eɗe mooli hande ewa yimɓe ne cakodiri sanne yimɓe gay ewa koddigal ngal famɗati anani de la siyama brousaji to ɓawa o ene seppani to o ene seppani ga o ene seppani to ɗum ɗon wona koddigal enen hayso ken egguyankoɓe en koddatno wallahi dambi meɗen hayso tawi won mana yimɓe duumuyi dambi mumen takkodira ɗum woni ko wiyeteno wiido eyyi wallahi fof ko tawata ko wiido manggo ndewdira eywa ko noon goruɗen soɓe eggi soɓe jaaha ɓaali sardi ko waɗano a yiyat dimle ha heewi cukkodiri ɓe koɗo e nokku goto ɓe kalde eggide ñande mani koɗen nokku mani ha gasa ko ɗum wonno ɗum ne ko ndenagu ɗum ne ko ndenagu jeeya ko sécurité mawɗo jeeya so waɗa ɗum so an goto sa yanama wono way an goto sa maayi won ubbirta hoorema wallahi walla so neɗɗo ma ñawi hono mbatta an tan e debbo ma walla so debbo ma ñawi walla ana ñawi eywa mana l'islam jaɓani ceerigu ɗum takno enen yimɓe min jaɓata ceerigu ko saabu mi haalnima ɗo l'islam jaɓani l'islam jaɓani ceerigu saabu ceerigu eywa deftere meɗen nde ɗo ne jogui ɗo deftere Qur'an nde ɗo defte jippiɗe immade asman arde ewa mana lesdi annabaɓe ko defte temedere a sappo nayyi temedere a sappo nayyi ɗeɗo defte woni ɗe Allah tellini a annabaɓe ewa mana yo kaala yimɓe goto fof haalata yimɓe zaman muɗum ewa woni cakkete hen ko Mouhammad sallallah alayhi wa sallam deftere mum nde ɗum woni deftere sakkatinde eywa ha joni defte ɗe pop ɗe gari ɗe kaaɗi yimɓe ceerugal defte fof no kaala woto ceerte nangudire mais ɓuuri haalde ɗum yo yimɓe nangodir ɓuuri ñeñde ceerwul ko Qur'an defte ɗe noɗe kirjiniri yimɓe nangodire pop ewa noɗe kirjiniri yimɓe wote ceerte fof ko Qur'an ɓuuri hirjinde ɗum ɓuuri tentinde ɗum fati ceerte a nani de ewa so haalni yimɓe ñaw a nani de yonine so haalni yimɓe ñaw anane faami aɗa haani haalde hoɗo ñaw o iwata eko woni ñaw o eko woni safare ñaw o ewa ñaw o sombo jokkama eko woni ha joni masiba hemɓe eko mbo jibinoyta ɗum ɗo fof Qur'an haali ɗum eyyi a jarama ceerno Mamadou Sow e salminama weltanama sikki kadi yeeɓiyankoɓe fof beltima no fewi e nder oɗo saaha joni technicien mbattimen ɓajje e waktu o joni hol wasiya mo kuccinta e leñol fulɓe ngol ha tengti noon e ceeral mabɓe hande ngal egga hoɗo ewa min gay ko mbiyami mbasiytomi ɓoggo ko Allah wasayi ewa tinnoɗen kulen Allah kulen Allah kulol Allah ko heɗum wallat neɗɗo gonga par ce que diina o ɓe mbi ko al ilmu wal amal diina men o ko diina hono gandal a gollal si en janggi tinnuɗen jangguen yo binnoyagal ene adda gueɗe caɗele kewɗe human binnoyagal human binno ene mbiyata human binnoyago ene adda caɗele tinnuɗen jangguen
anani de jahle jangde nde jangde wonde nde hande hay wonde hande nde tinnuɗen jangende min mbeɗa wasiɓe ɗum fulɓe oɗo en jogui hakkillaji mum iyo jangde wonde hande nde ko enen nde arani noon neɗɗo fof ɓurani yanke jangde wonde hande ko enen nde arani ko nder ɓurande woni wallahi anani de tinnuɗen janggen jangɗele kese ɗe paamen ko aduna o yahata mum ko paamen ko wona mum ko belma en iwɗe ɗo caɗele ɗe gonɗen nanggodiren gonen gootum ko ɗum koye woni ko mbasee toon anani de sabu so gandal heɓama gollama limanagal kulol Allah jibina ara wallahi ay ko gandal a gollal addata Allah limanagal gonga kulowo Allah mumini ko oɗo waɗata ko moƴƴi gonga ko o woppata ko boni ewa tinnuɗen hen wallahi ewa mbeɗa wasi ɗum hooram mbeɗa wasi ɗum kala keeɗiɗo mi salminimoɗon ɓe duwonimoɗon ewa ha joni hono télé o yo Allah nawrumbo yeeso ewa golloɓe ɓe kadi yo Allah wallu ewa ɗum ɗo mi weltima hen no feewi noon tigui ewa ɗum ɗo ko ballal ewa diine ko ballal leñol ko ballal koddigal mi weltima moɗon no feewi mi salminimoon mi duwonimoɗon salli ala Muhammad a jarama ceerno Mamadou Sow salminama yettama e weltanama ɗum noon ko ɗo tigui yewtere men nde arata yewade hannde a siftinde ɗon arno waɗande moon yewtere nde ko musidɗo meɗen ceerno Mamadou Sow mo Diaka Mody gonɗo hannde Bamako Daouda Bougou e arno waɗande moon yewtere nde ko musidɗo moɗon Diallo Barel Samba to cuuɗi meɗen woni Sembane yo Allah rokku en hawrude yewtere ara tawa eɗen ɓeydi en ustaki on jarama salli ala